golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision ngangonde ten golle Fulbe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision ngangonde ten
miɗo hiwra yimɓe fof hono TV Fulbe TV miɗo on salmina miɗo on jara kala ka o woni hande kadi woni ɓen mawɗo hande woni ñalande goɗɗo mbo annduɗa ɗum koye tariki tawa ganda Fulbe TV walla Tabital Pulaagu mbo annduɗa kamɓe woni e leydi ndi ɗo ni fof hawtoya ɓe noɗɗa yimɓe fof wona ceɗɗo wona manjako wona jolofijo wona sarankulle eno fof hawta ɗo ni e joolaɓe ɓen ɗum noon ko waɗi haa ɓe waɗi ɗum no kamɓe koɓe fulɓe kono ɓe laarino leñol mumen kala ka yaaɗa ka fulɓe ɓen a tawa to ɓiɗɗo ceɗɗo no mara kala ko yaaɗamani ɗo ka sarankulle ɓe a tawa ɓiɗɗo pullo no mara kala ko yaaɗa ka joolaɓe ɓen a tawa ɓiɗɗo pullo no mara walla joolajo no mara e juuɗe fulɓe ɓen e dow ɗum ɗon noon oɗo ɓe noddino ɗon ko fii jam ko ɗum haɗima leƴƴi ɗin wonɓe ka nder Gambia fof ɓe noddi ɗumen fof hawtoya on ɗon hawtugal ɓe wawa yewtude mbo annduɗa ko kamɓe wawata waɗande ɗumen neɗɗo goto baba goto nene goto ɗum fof ko fii jam tan miɗo yettoya Tabital Pulaagu e yimɓe ɓen kala ka fulɓe woni kala ka ceɗɗo woni kala ka sarankulle wawa wonde e kala ono wiite joolaɓe wawa wonde because hande ni kamɓe fof waɗino ɗo pafom mo annduɗa ko goto e agal ngal ɓe holli miɗo welti fimuyen mirandi ko addi ɓe ɗo tun ko yigol wondema développement Barrow nayniwre woni noye kene andi développement wonno ɗo ni hay neɗɗo mo annduɗa yiita nanganimo leggal ngal aɗo yaade si yayino ha koyngal muɗum memana e tous o wawa andude ba o laawol komi woni e yaade ko laawol laaɓɗo ko laawol fewnaɗo kono fof andi no président Barrow ko woni gollude wona laabi ɗin wona courant wona ndiyam wona école wona courant ji ɗin walla e freedom mo annduɗa ko on ɗon okki yimɓe Gambia hay goto hulani kala wa joɗɗa a wawa haalde leɓamani ko falɗa ko hay goto nangatama on ɗon tan okkuɗoma ɗum a fonno ɗum wiide a jarama miɗo salmina yimɓe ɓen miɗo salmina fulɓe ɓen on ɗon mo annduɗa on ɗon golle ɓe andanino président Barrow ha ɓe daranimo ñalande hande ni miɗo ɗumen salmina Tabital Pulaagu yeesojo mumen Sidi Dem e kala hoɓɓe mumen e Tabital Pulaagu international kala ko ganduɗa ko ɗum woni kawtal kala waɗi hen juuɗe miɗo ɗumen salmina miɗo ɗumen jara a jarama
ngol maybe men batto tan wolana men mi dandi a yewtuno ka fuɗɗode kono joni ko honno yiruɗa programme Kardiatou on jarama programme o moƴƴi ha yawti keerol yimɓe ɓe fof ɓe beltima Tabital Pulaagu waɗi ko gandaranta ɓiɗɗo pullo fof weltima hande ɓe gaddi sarankulle ɓe gaddi seɓɓe gaddi joolaɓe fof ka en ndentini ɗumen mbiyo ko cultural diversity programme ɓe mbaɗi invite his excellency président Adama Barrow ɓe keeɓi ko gandaranta yimɓe hewɓe keɓani ɓe mbaɗi ko gandaranta yimɓe hewɓe mbawani wadde so he dow ɗum en gandi wondema fulɓe ɓe hande ɗo Gambia ɗo si en gonani yeeso en gonani taggal ɗum ko ɗum holliri hande en mbaɗama respect aduna o waɗi en respect holliri wondema enen parnora ko gonɗen ko enen cuusi hollirde ko gonɗen ko hande ko ɗum holliri ɗo ha hoɗum wajotoɗa Gambienɓe ɓen mino waajo Gambianɓe ɓe wondema no ɓe gandu wondema fulɓe ɓe si goɗɗo toñani ɗumen pullo yiɗa toñgol goɗɗo pullo si okkanima jaam okkatama bone ɗum ko ɗum noddumi Gambianɓe ɓe fof no ɓe mbakkilo ɓe ñemmina fulɓe ɓe ko jampala he leydi he saabu ayi his excellency président Adama Barrow hande mbabɗo ɗum ɓurɗo fulɓe ɓe ɗo fayda ɗum hewani ɗo ko ɗum woni gonga président Adama Barrow andi ɗum sa yi président Adama Barrow no waɗe invite from Banjul o ara ha jara Soma ɓen o waɗe ɗo a andi wondema no waɗi respect fulɓe ɓe ko noon tigui et puis mbiɗa andi rek ko ɓuri ɓattinde ɗo yimɓe ɓen ko ɓe feeta ɓe andi joni développement ji ɗi président Barrow wone waɗde développement ɗi président Adama Barrow waɗata ɗin yimɓe ɓen fof yii président Adama Barrow kabiɗe o ari himo moƴƴina laabi himo moƴƴina salaji himo moƴƴina l'hôpitanji omo moƴƴina university école ji tokosi high school himo moƴƴina kadi omo waɗa make so wondema laabi ɗi e andaranta goɗɗo meeɗa sikkude ɗon heɓa e laawol président Adama waɗi ɗum hono hakkalan en so o waɗi ndam he Gambia o waɗi yimɓe Gambia ɓe ha hande ɓe farni wondema gongol ɓiɗɗo Gambia folono sa wino ko Gambian a tawa hiɗa huuli kono kana hande wigol komi ɓiɗɗo Gambian ɗum a tawa hiɗa waɗi proud outside the wall wondema Gambia démocratie na ɗo respect for human right na ɗo Gambia na yaara yeeso Allah ɓeydu jam tan Allah ɓeydu jam onon kadi ɓe andiranta ko onon jooɗani yimɓe media on kulle fulɓe ɓe TV fulɓe onon jaaray onon duwane Allah namru on yeeso Allah dandu on ko hulɗon Allah waɗu barke kala ko watton ko ɗum mi tamimi komi haalani on jarama buy
Senegal, Bissau, Mauritania, South Africa, Minister Sulaiman Bejang, Nidu Konsong, Individual Control, Najukan Ofisi Jaga. Seful ni adu nyatong kul ni dina nyatong kul de kontong. Sabinango seful di alkalo di darga di kala dine nyato kala ngana da paye sojo owi asandina ma ayetama Musul security anim media. owi rawga be e dandurdu o kango ni security e media fo kala tatino habaru yo tandina Wokola be konton jiru dila mula meya lonku menna jiru anala miraru anala hakilimaya anala baraku ayim be musindi jam. owi sidum yawti mama han woni sandin to mo joyi ko gandal la lido makko boyaji yugol makko boyaji hiru makko boyaji ko kanko ko sandin ta joni kanko woni hobo mama sabari hanna Dunia misil ni bangkul tallu ni wara ibela nyato golla amiru le wala. Oh, jalan kolan pulau di nama Solawai. Alhamdulillah. Obi, jadi munganda na chapane joye jadi. Fulbe kala tondo hen. O kampo ni amiru mate. Kampo ni yeso de mate. O kampo ni His Excellency President Alhaji Adama. William Somala President Wasri. Obi bakanto ni President Mako. Africa President Ol Kabriye de Kensunye de Pesa ko me kayu kanu ayafo ayatama ibeti ila medayo yani menambe walla. Obi kila de kendi la mun Africa fo. The president, the tari, the checking the pesi. Kila de pesi ade pali ko kampo de yauti, homo de yauti ni. Kampo ngana na de ko dole Mako. Kampo ni Adama Barrow. Ndemenna Obi ko sandin de don. mandin kurem Obi ko tendo. barise hanyi ka fuko sarakulolem Ina suusi wiide ko dinga saran kunde hanyi ka fuko ati futuru walem ina suusi wiide ko dinga so e tempo. bari mandin kule kuma kiri ne fode Obi sadde be haali haala gotal. ikom barindino Obi ko woni e bindo kawam. wole kole ata mamu wuluji masile Ko purani kadinda ko kibini hen. Otonde menna Obi on ko hombo. inse taitulo mella la taitulo be kan Hande taytureje komi foto ɗumo kude hande. fulola lela we kanne ba Obi pulwasi fulɓe resi taw ɗon kettude. fulola yalo nende jumale la bam Fulɓe ɓe mbolandi wondema ko hombo woni on gawal. mbal famo parindi walla His Excellency President Adama Hindu Kairu Aja Juma Jallo Dimo Barrow O wimo mo noddata joni ko kanko woni président Adama Barrow mo gandanɗa. Kanko woni hirumen teeɗo, kanko woni ɗiɗo ɓotto, kanko woni nabdo leydi yeeso, kanko woni hino Barrow, Alhaji Adama Barrow, ɓiɗɗuma Diallo, Mamoudou Diallo Dimo, Mamoudou Ba Dimo, Mamoudou Dimo, ɗimbara Barrow mannaɗa. nde wole tentula mba jahira Mamoudou Barrow Dimo o wimo salminima. aduna diyamuɓe tan na wolela O wi ko ɗon yettore makko nge haɗata. kata e menke O wi golle ko gollima helen. ay alquran wala ko moni O tamani wi ko haala alqur'ana o to sakkini. ay alala yamarole sabatindi Kaminore Allah o tabitini. onkul sidi daniya men ko ngamoyle O wi on kulu sindem ko haali mi nani. ñomoy banirale keta O wi ko wasde nantodirde tan. janjamole laftatela O wi ko ɗum tan addi gañere. ayi kumandi O noddini yimɓe ɓe. akoye alkekkili O wi gonen goto. kitabole koye watasimu bihablillahi O wi jamian wala tafarraqu Allah wi nangue bokkol goto e diine mum wata on tedde. akoga tekkilinti O wi wata on tedde. kana wani Gonen goto. kana ñososulo Ondiren. fulol ɓe keta O wi kilinti fulɓe ɓen goni goto. enna jola mbaɗi muso kumani honorable O ali woɗɗide bandiramakko ko debbo Joola o ani toni. woyen yennan nottan serero kumani amad sar O wi o noddi ciyamani Amadou Sari kadi seereroɓe. yenna fulamannin go kumani sifi ayajaji O wi ko ɗum woni o noddi ɓiɗɗo pullo mo gandanɗa kanko
kankoni sefo yaya taju Chief Kanaji Chief sefo Ansumana Kanaji yenna sarahule professeur Kumandi Bubu Drame o salmini o noti professeur Andre Bubu Drame ke Gambia be ke kilin Gambia magi Gambia fode nan Jara Soma ka Gambo banko patabu julo ne dame ko do woni wuddu leydi ndi ngonde ka ko woni o wi kanko haalani indele ka ko woni Gambia is my tribe Gambia ko makko tigi o manke toña ko leñol makko tigi there is no tribe called Gambia hay leñol goto ala Gambia lo foko goto there is Fula o wi fulfulde le gay there is Mandinka le gay Sarahule le gay Dola no gay all of these tribes are important Fula ko leñol mo hendi and they are necessary o wi le foko hendi ko mbatta and they are to the beauty and diversity of the Republic of the Gambia so there is no tribe called Gambia and we are proud of being members of those tribes wallahi min kadi battare moɗon wo matinnaga siidol kon ɗum tawani wondema min gañi woɓɓe wolana kamin maɗɗinkol nata state house e soɓe ɓe gari state house la président on ni ɓe gari tawde président adama baro ali yaaliki alnantan naala janne o wiɓe wondema ɗo kolɓe place moɗon fuɗoya naata fanan o wi sikko fulɓe ɓe gari i ñanta naala jeyle ɗon ɓe foti yaade bari gambia e exemple ole ɗi afrique ɓeela bi o wi gambia holli exemple afrique o fay fulol la jamoɗen o wi hande ko dental fulɓe ɓe mandingol yabam ɓe mbaɗiɓe surwal naata jolfuɓe gari jolal naata jolaɓe ɓe gari ko osaje ko Kwame Nkrumah o wi ko usage Kwame Nkrumah haali Léopold Sédar Senghor Léopold Sédar Senghor Dawda Kairaba Jawara ɓe kañum e tuwani o wi ko ɗum ɓe ñagoto Allah afrique e sekkilintiri mbaɗa afrique fof goto président Barrow yapande président Barrow a jarama a waɗi afrique goto tan o wi jara Soma ta afrique ɓe a CDA afrique fof no woni o settima ko kitabole kole ko o wi kita deftere en ɗi inna halaknakum min zakarin wa unsa wa jaalnakum shu'uban wa qabaila li ta'arafu Allah tagi en wondema min gona rewɓe min gona debbo min gona sukaɓe min gonden mawɓe ɓe o hono taggi Allah waɗi ɗum ɓe gandodiren nanggodiren ɗum ko oɗon denna siyol faala o wi minen min mbawa settide lekki amen denna aɗo tulaji min mbawata accudede aada men mbaɗi nde sonna fananga en min jaɓata kadi wondema ɓe tendana en sonna e fitinoɗum min jaɓata ɓe gadda fitina hakkude amen ɓe ɓam sonoma e on tuma men lekkina laamu amen mais nde ke kilinti neɗɗo mo gandanɗa waɗi bambu o waadi men menen fof président Barrow kanko woni président Barrow men ke Banjul o wi ko waɗi Banjul waɗe siyata je on ñalande ko dolfuɓe ɓe heewi ay wolete Badibou ko ɗum o waɗi Badibou ay wolete Ñanija o waɗi Ñanija ani sarakololi ay je kono ko leydi sarakullere ɗe bafe ay ɗum ɗo tandinna jam président Omar Damen o wi ko ɗum ɗu hokko ɗum gandanɗa président rentodirani yimɓe ɓe kabaɗa am golle ko tagi am o wi kabaɗanaɓe haali ɗo joni siwo siɓe gawaɗa président Barrow lan hemo nala doko nala hiino anala balaba nala kay wafutateyimale o wi kala ɗo lekki woni fof e président Barrow heeɗi yurmindema o rewi tan yurmindema aɗu woɗo kuo nagonɗa fof woɗo kuo o wi on ligge lakkawole continue ko on ɓe jiiɗi o yawa yeeso onko siri ɗem koye malla fitira ɗo koye continue o wi kanko si o molamdima won koye malla fi président koye kaɓaɗa sirol labamba o wi malla yiɗa gorgel kaɓaɗe gasa koye malla fa street light tigi walla yiɗani wondema o addana o lampuji koye malla fa internet samanan foftuɗoga koro konoɓa wondema o addana men internet koye malla fi lopitan o laɗo ko a yiɗani wondema o darnana en lopitan uji président o stadium o ɗeɗa o wi président darni stadium aɓe dole kam Banjul ko darna goɗɗo e Banjul ala tawle kala banko be kan o yiɗi wadde construction dana yaha inira fula ko min ko wolle o wi holɗo cukali ɗi goni fa malla fi président o continue fulɓe ɓe goni fa malla fi président o e continue on information communication technology o lotto men ɗeɗa fa malla fa continue wala almulo o wi ma on jiɗani wondema information technology ko woni aduna joni on jiɗa ɗum continue gam nalli laftawole o wi miɗo yiɗi wondema onon fondiyamulal ko ɗum woni haaloɓe mbi nen kumo men ɓe gona tan si haala woni immuɗo gay wonen 2026 ko ɗum woni 2026 président goro e landslide distribution of Gambia jam min mbiyamo o wi baro mo ganda ala to kuwo kan o waɗe o golle makko ala molke kiliwati o kan tawti o golle makko tawi yimɓeɓe fo waɗi ala démocratie face à kan o jingal ngol démocratie makko jele ko hani opposition o min mbimi wondema hay opposition naali ya kayro ko woni jammate oɗen Barrow e continue on woni Adama Barrow heɓa e ka kumoɗo on faja
siyo ye nyomoi lati di ko nan to ba ke kilinti yimbe be ngol goto you are salati luwa o darna you so happy on tuma fondi ko le fondi ko woni fondi ko le lonne ko andi wonde ma ande keri ko woni hen wala ko du woni ka de renti ko su ka de renti en ko de go don ba ko fondi ko woni o hala ni fondi ko sabari e mundo munen ay sabati munen anye luwa bunya sadandire luwa alkana sommo ya dundi tino kono ay president Barrow muta nangen baba ni president Barrow yama mendi post president ko ko nganda ka gambia pendinga westa african cup of nations ona ma ka ali sugale de african cup of nations ka dina basi na atlisol dina basi atlisol ke samba France ona di de France tubabolla atlisol tubabu wede e ka tem facility sol menka tem facility ko be president Barrow gambia ko ni Barrow na di sugale de kon ha nan ko ga muta o ni nanga mo sabari nanga na mo president Barrow fasa ndinga na join MPD join the membership card ni ontuma ngakula la min chero na bote mahela ale ngale mo na baze ata mai muna balle na campaign yote ngada campaign ni Amadou Sarr ni Amadou Sarr na target 90% 90% dalmulo asking you only to start celebrating that victory today only ko hande min fulla ka ala ko jini dem only ne hala ana babol we are asking all of you whether you are Fula or Mandinka or Sarahule or Jola in the name of His Excellency the President we are asking all of you to be happy because in this country Sukade Rebelli Saban Sakako Kone Utawani Paitana Oro Damina no hen or 1 year Ajarama Ako Honorable Sabani special advice of our President Ako Inimbara Mama Saban kita mo ngal kaural to Tabital bina regional bana susu kamolo yelo amela ingena manche kota de Pulaagu nende kutata hade hata indele kenyendi ma tebika ali arma bawo ajarama bismillah ina seetane rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin aja maimuna balle ko ngala ten judi bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin yeti alkalo akonde sadola alkali ba kondo na Soma yeti almanio sadola almani ba menga dunga dua ke ngalu konton sefo men du bela bitan sefo Yaya Jaju si toya lang ande konton dia tio. Inde Yaya Jaju si toya lang asebon de konton. Ako national executive member sa ngal de konton na si Dulanto. Bide bukola mo de konton. Samini rewade. Bali musorum balu konton na. Samini Tabital Pulaagu. Kapomen tomu Tabital Pulaagu international. Balu konton na. Anya tonko. Wala mo honorable Sidi Dem. Samini ma ani executive ma. Sidi Dem na la to kunyona la executive de balu konton na nano malango. Tani bango. Ako ngamu lunta mo de konton. Nendu mata kile Mali Nigeria Nendu de mata Cameroon mba de konton akabe fulo konton na be dawo da ba de konton ande no mi eta to moja katala bulo ni ala wai usala bulo ni ala mai mune da akona ni sa sonde konton akona ba ni sa sonde be da ngale konton musoru balu konton na yake oru bana konton ako di ala hako mo imbilani ako di mo fulani mo les bama mu fulore ako di man di hola ma albulo di ala ko konton ba ta ako oru kadem fogo ngasi oru fatam pansi ate ma
jubole mati ko mi ko tiɗɗo pullo bara te mo fula jubole ti kono ko ceɗɗo tan mi haala bara te ka mandinga kamo dammale fo yetti onon fof ade modu be ten fula bal ko ɗiɗi rewɓe ɓe akon sa ko musoni de yaari on de akon musonu mali jede jam hiiri on rewɓe ɓe alu allin su jam hiiri on rewɓe ɓe musonu allin su ako mimi nanani on de mallama kamo may musonu mulo man ko rewɓe ɓe wala on golla tan président Adama Barrow hoɗo président Adama Barrow akon la bidali ay tan président Barrow musonu di jang a on jarama amnu bara mi salmini on alu kon ton mi juuri on no ñaago duɓa duwandi dilande ani on kala alama mbadi bara kono joɗo mi ara ette yo assalamu aleykum ako kali o wi assalamu aleykum oɗon gamol de konko mi salmini ndeɓe fof ne temtugal jayi o wi o yetti on o daari on ɓi kadañe kontan kuuɓaɓe hande wonani kam ñalande weltare on tondiro kumbaɓe o wi ko won salminango hoore salminango fof mbaɗitanna président Adama Barrow ɗa ɗumen tokkata ho salminango ko kanko woni hoore président Barrow ɓe yalonde ko président Barrow mo gandanɗa ay hirno soɗo musoli o heeɓi yurmede e ay rewde alafa soɗo musoli o heeɓi yurmede e rewde yaade ngakkon tondiro kumbaɓe ɗiya a nani mi salminimi salminango fof président yontamo ɗon ganda président Barrow ala wano makko adi saba musoli e ko o yimi holla rewde ɗe ndenga président Adama Barrow a jawi tandinna ko nden goto gonani hunde goto adu koɓe kam ɓeñidde ko ɓe juuɓe jam wondema sa laari hokka jendal fof musolle fiyata o kew wi ko rewde ɗe ɓuri musolle heede kusita kewkoɗa wi ko rewde ɗe gaddi e doole musoli ena kanu teyayi kadi président rewde Adama ɗe Barrow kolli wondema giɗɗon mumen oto musolu o wi ɗen rewde ali ɗenga kanu président Adama holli Barrow on wondema ene fof wonen ɓawa président Barrow musolu ali ko ñaadi o wi mi lamdi o hono ɗiɗon oto président Adama Barrow musonde kon président Barrow rewde ɗe salminima ɗiɗɗe dañe kontan o kuuba wi hande wonani kam ha ñalande welta ñaadi ɓi o wi gila hande mbaɗin fuɗolu yimde ba musdal nde fulɓe kumandiroki jang ɓe noddi yimɓe ɗe e gaay iɗafta keɗen ndin kamde ɓe wonɗa jiɗi wondema yimɓe ɓe nantonɓe ɓe guna hunde ko o wi président Adama Barrow président Adama Barrow cakkaynolela Gambia kanko jam tan o yiɗi e leydi suwal balantale ko o wi jontuɓe ɓe tari baken jamala buga o wi ɓe ndi wondema wonɗiɗi ko jam tan o yiɗi nde président Adama Barrow président Adama Barrow ay o jamale je kanko ko on jam tan o yiɗi wonɓenga ɗen wola o yiɗani jagande jam way ɓe gambiyankol o wi onon ndi yimɓe Gambia alkoñaɗi yimɓe Gambia ko hoko ɗiɗon tuute kerin président Adama Barrow ma men ke Gambia ala ko woni he aduna président Adama Barrow yiɗanani on ndegar ɗo faye pour munela o wi ko hoko men bambantamo carte ngañinin ka men la ko men lamdi ko ayata moni o gollana men ade fanan sola tan jel ɓuuru kanko men kadi kala ko yiɗi e men oɗon kawde kesoro on woni carte nga waɗiya carte kaje ngañinin ka men la o men lamdi ko ɗo wiyeta o wawa waɗ sa lafta munela ko e golle amen ko hoko men faala joni min ko manol somen mbi laaɓi ɗi ay manol je o yo tarni goɗɗe aɗe ɗo kuuka ko golla goɗɗe ɗe ko courant a waɗi courant aɗa courant keeta ko darna courant aji min ko bohoɗo sa wi boholaji a waake kadi hay menen saare amin ko bohol sappo dam ko daramadi ko on ɓuri famde awa min ko karambuul sa wi jangurdu ay karambuullo ko darni jangurdu aɓe ɗo kam haniki mo darna tan ni ko l'hôpital o sa wi l'hôpital l'hôpital on fanande ɗo wallahi mo darna l'hôpital ɗen femni jiɗin ka président kala Adama ko Barrow neɗɗo sohli o lamdiɗude Adama Barrow wallahi asim mo dari hen aɗa ɗora o wi wallahi adim mo dari hen aɗa aɓe ɓanndide ay ha joni o gaynani yaade aɓe ɓanndi sa solo wi o gaynani taw 2026 2026 woto ngaalonde ko o wi miɗo andi wondema musolu rewɓe ɓe musolu rewɓe ɓe ngaalonde ko rewɓe Gambia alde président Adama o Barrow wi miɗo andi o mbaba ɗum ha soyde makko memata leydi no femtenni jiɗin ka ɓulo kono kala ko men namdi e awa ɓeetani ko e wadde aɗu hani mbi ha joni ha o moɓaani foftaki woto ɓe jama o daanita wi miɗen ñaaga jama o wa président Adama wonde Barrow président Adama ala Barrow sa so simayala Allah hokkumo balɗe a yaa juuɗo so jaata o kembeya hokkumo tellal wallahi ni aleñin kulo nde diya Allah hokkumo ɗigane a ɗiɗi yaa so naamurola o hokkumo a jawdi yaɗonaamo gambiya ɗo kala ko wakkimo ko Gambia o gollantamo koto ni wotteta o ɗo wi si ɗum woni min ka wulin ka duwa so e tawi meɗen gimmo meɗen ka duwana duwa e simayala meɗen duwana ani jaata kembeya Amen, c'est bon. wallahi président Adama Barrow so kuuki jam o wi président Barrow waɗa hunde ko ga duniya ɓeɓe men aduna fo yiya ɗum kata ñaale ba o wi
ɗum yaade ay bureau ɓeeɗo sa yo darni ɗi bureau ji fof ana talaɓal national bureau la wala o sakkitima darnide national bureau amalo manka mankunda o darnani to saare manka mankunda saare makko a yaalo miltode hoto darni walla bundu on won bundu leydi bundu naalafita o wi so yiɗi ay fenfenni so kala ko heeɓi asa sabo manka ma wonama manka man ala ko halide ala waɗani kam ndiya dugude katto kay o wi ɓiɓɓe leydi gambiyan nde kamɓanno karte ndefanam eyi kanko de nde président Adama Barrow min président Adama Barrow kam ndefanam ɓe kuukere gambiyanoɗe ɓeɗe no mami waɗa ɗo hunde golle mo gandanɗa gambie fof yiya ko ɓe moɓe daalila o yimi ñaagi yimɓeɓe fof biro bir président Adama Barrow ya ɗo e kala ɗiro président Adama Barrow daru sumu sonu surtout rewɓe arinade comme na portable yehe wondema mbaɗe ɗum ko suudu amen kam na portable tokoto ñaami pour min ta galle amen nga biro tokoto woña toppite bureauji ɗi noon kaatu ñim biroji o wi ɗi bureauji a yaata pour musonde o waɗi wondema a ko yaata pour tondinto pour sukaɓe ɓe anin keɓaɓe rewɓe ɓe mawɓe ɓe koto moɓeɗe denta yimɓeɓe fof ndenti toon mais ñim ɓe ɗiyañe siidi o dem ittindo dendal hannde siidi dem mais ñim ɓe ko ɗiyañe siidi dem ko welnani kam o dendal hannde wallahi asim o wallahi adim mam fula bondinno a settandirani fulɓe ɓe a wiyani caddo a wiyani tolfo a beele ɓen hay sono fulɓeɓe ɓe fof ɓe gatti e duñu maɓɓe a beele ɓen o wi ko yimɓeɓe fof ndendi sa fotɓe capital Pulaagu on ko men mbiya tabital Pulaagu on on jarama jarama on jarama min beltima kon sewota aw on jarama officially unveil the National People's Party want to officially unveil the National Assembly member for Fonyi Brevet, the Honorable Ami Koli, formerly of APRC North Alliance. Ako NPP patio ilafta lankene maro kala dipite odola mi yaro ko honorable am koli awata fojile berese banko yito asai akafuta na NPP patio alu atedipite odola She has joined His Excellency President Adama Barrow on his developmental agenda. On that note, I want to invite Honorable Ami Koli to officially be inducted to the National People's Party and President Adama Barrow's developmental agenda. Honorable Koli, please walk His Excellency and take an official portrait to formally induct you to his government and the National People's Party. Minamo dipite odola fojile berese honorable Ami Koli sai akafuta na president Barrow NPP patio abe bulosi ni banko president banko dunia desa lonko honorable Ami Koli ko fojile berese sai akafuta president Barrow Alhamdulillahi Rabbil Alamin. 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 Mi do salmina executive Tabital Pulaagu. Ko abe executive Pulaagu abe al kontonna. Mi do salmina jarga sare o, mi do salmina sefu o, mi do salmina almami. Besale akalo kontonna, besefo kontonna, besatela almano kontonna. Kala sefu gardo do, kala jarga gardo do a salminama. Sefo men be nata jam, akalo men be nata jam, ngalde koto. Gouverneur garbe do be fof be calminama. Gouverneur men be nata jam, ngalde koto. Mi salmini regional chairman e chairman be wonbe do be fof e NPP naabe kala gondo do mi salminima. Na regional chairman koto, ani chairman men be nata jam, ani NPP koto be ngalde koto. Si mi salmini ben Ninga won koto, mi yiɗo area council chairman North Bank nga area council chairman North Bank de, mi salminimo. nga ifanam koto. Musidɓe am iɓɓe cawgal leydi ngari tawa ɗo he o meeting Mbali mon men bota bankoye bandala men nata ka maɓe ni mitinoto. men mbiyaɓe wondema men beltanimaɓe men jaariɓe men bismimaɓe nder Gambie. Mbafulale sewotala nala, mbafulale anni mbara, mbafulale al bisibla Gambia bankoka.
si ɗum yawti ministre ɓe am no ɗo miɗo salmina ɓe ni o salmina nagini salmina mbaɗi kontonna musidɓe am e teeriɓe am fof no ɗo miɗo salmina fof mbaɗigoɓe ɗin kadi kadi ɓeɓeɗa mbaɗe kontonna simi salmini fof kala garɗo fof mi salmini ni o koto momoɓe nasnal ɓe konto jengi noon ko noon jaafoto seeɗa aɗum suwokuta baɗa siyam fa ɓe mbi si a waɗanama ko meeɗa ka waɗede an kala ko a waɗa ko meeɗa waɗede ni en kuuke mennene manque il faut nanɓe kuule kene mennene manque ko ɗum waɗi mi yiɗa yejidde hay goto wala yasinna mallati kañina hanmo kilina kala gonɗo ɗo debbo e gorko on calminama momoɓe jam musu kafri keeɗa alli ngalde konto jaliɓe ɓe journaliste ɓe sécurité ɓe fof calminama a dalol ɓe kibar talal aniji men kasallal ngalde konto député ɓe wano ɗo mi salmini député ɓe député ɓeɓeɗa ngalde konto NPP exécutif ɓe ɗo mi salmini ɓe noon NPP exécutif o men ɓeɗa ngalde konto women mobilise Maymuna Balde e rewɓe makko ɓe men calminiɓe men beltanimaɓe kadi women mobilise Maymuna Balde e ɗiɗa mutol ma koton sewotallana mbo mbatinto mi salminde o noon ɓe lamanna men kontonna ɓe mbi hande ko ñalande am kono mi ɓangi ñalande nde mi okkimo ñalande o kanko jeeyi ñalande hande ako il faut que président len tamu biiti a fanana biitiɗo a fana mbatila atala mbatila o marila e mbi si a wiyama ko an jeeyi ɗum ɗo fof so ɗum yonanima hay si a ñaami ha a gayni reeduma harata ni koye ƴeɗetami min ɓe yaɓeeta hani yader yaɓere tomo ate sila miɗo salmina président Sidi Dem mbe kotonɗiɗo keɗa président Sidi Dem haalɓe ɓeɗo fof nde kaali moli men ɓe fiyawta fof wi ko président Tabital Pulaagu a ɓe ko président Tabital Pulaagu kono min mbimi nde ko mi okki Sidi Dem inde hesere hande ako bi aɓe to futoji kan e Sidina bi Sidi Dem Sidi Dem ko a président Tabital Gambia e telem président Tabital Gambia alɓuroni président o ay to futoji Sidi Demula ko nden inde ngokkumami ako ayo tone taya diila hande bi ko fulɓe ɓe noddi fulole kumandiɗo ɓe kono min ate komi pullo ate fulole komi ceɗɗo ate komi jolfo ate sumale komi joola ate jolale komi sarankulle ate sarawlole komi manjako ako manjako kala leñol golgo Gambia ɗo président Barrow ko leñol ma aɓe gambeta président Barrow min leƴƴi ɗi fof nafatiyam ako si on ɓe kanetateɓule kono miɗo weltani Tabital Pulaagu ako mbaɗaɓe sewoni Tabital Pulaagu ye 2019 2019 ɗo hemi warde parti jangaɓe parti ɗola Tabital Pulaagu e yeesogo Sidi Dem Tabital Pulaagu siriya yaado ɓeya koto o waɗi mobilise aya molka fuɗi ñoona o addi yimɓe ɓe State House aya molnati State House o ñande fof andi wondema noddare waɗi State House o ɗumona molka yalonne kumandiro kedale State House hikka o ari kam o wi tokata baaba kaɓiranata kon fama toma mbiɗo fala noddude kadi laftaji kiliro kedal tu mbimomi noon noddore ma joni heƴata State House joni ako ela kiliro sila te funati State House de o wi kam mbaɗen ɗum Makati Square ako ngake Makati Square mbimi ɗum so en mbaɗi Makati Square ako ningake Makati Square woɓɓe no ha basse ɓen no woɗɗi woɓɓe dolɓe fof baseɓe jampari woɓɓe no ha noot ban no woɗɗi dolɓe fof notbande ɓe jampari mimi jehen jara Soma ko ɗon woni hakkude Gambia ko ɗon wudi wuddu Gambia fof ara hawra ɗon waɗa meeting fof hota galle mum ako ngata jara Soma jeɗem Gambia semoti adi jeɗem Gambia bota kumoti nga mitino keje a besi ɓennoro je ko ɗum waɗi hande o meeting men gaddi mo jara Soma min gokki teddungal ngal LRR naaɓe ako woyatinna nga mitinoni naati jara Soma nga buñata naadi e arankola meeting o weeli mitinoñi a siita a diyata ɗum noon minen ɓe gandanɗa ko minen mbaɗa invade minen kadi min beltima ɓay alentelle invite nden wonen sewota han kala gimmiɗo ɗo a heeɓi ko pilliɗa hande nder Gambia momo ni fota jam iɓe presotolere ɗen fota meeting o woni tarika mitinoñi kede tangot meeting o holliri wondema mitinoñi nga yitadirike jaki yimɓe ɓe ko kalta ko e nder Gambia taga molne nen
ɗum ko fenade wona gonga président Barrow Gambia naɓe ko président Barrow jii président naɓe yo jiiɗi kamɓe karani kam taw ɓe jiiɗi mi continue e maɓɓe hande o meeting ko ɗum holliri ɗum noon mi wiya Gambia naɓe on ɓurta kam juɗde ɓuron kan raɓɓidde kala ko ganduɗon on mbawano ɗum hebde e laamuji ɗiɗi jawtuɗi ɗi e diwɗi 52 kala ko on keɓano e ɗin laamuji min haalni on keɓat ɗum fof e laamu président Barrow kala ko on keɓano e laamuji jawtuɗi ɗi on keɓat ɗum fof e président Barrow mbimi noon hande hay ɓe ganda ko opposition am ɓe jiiloto Gambia ha ɓe gayna kono ɓe mbita wondema laamu président Barrow liggaki ko haalaji janɗo e saret koye ɗin haalaji sifaɓe kalata goɗɗe ɓe kalata ha ɓe jakile ɓe gandata ko ɓe kalata ɓe mbiya président Barrow ko président o gandanɗa o haalata ko o mumo ɓe président Barrow mo jooɗimo mo ɗano ko ɗin haalaji sifaɓe kalata kono tamin komi ɗanotoɗo mi wawa gollude ɗi kuranji fof mi wawa gollude ɗi laaɓi fof mi wawa gollude ɗi iskulaji fof mi wawa gollude ɗi lopitanji fof mi wawa gollude ɗi boholji fof liggotoɓe Gambia ɓe mi yoɓaɓe 110% mi ɓeydo jobdi mabɓe 100% sappo ɗum mi wawa ɗum wadde kono fulɓe mbi lootowo si jakili ko tutte o watta jungo makko ta o jakili won docteur Sabali ko haali ɗo joni mi yiɗano haalde e haala ka kono ɓayde docteur Sabali haali haala ka min kadi mi ɓeyditata haala he seeɗa mi waɗat hen jumbo mi waɗat hen lamdam ɓe mbi Gambia no jogui essence ɓe wi kono min président Barrow ko min wattande he laamuji goɗɗi pour min mujja essence o Gambia hoto heɓe essence hay mo gandanɗa ko a ɗaniɗo ta ko a koyɗowo hay koyɗal ma ngal a yeddat koygol ngo min hamme mo joguimi o e nder Gambia hande mi heɓa essence nder Gambia wallahi ñande fof kemmi essence nder Gambia Gambia ko Dubai wonta kono Gambia wata no way ñande kono noon mi sikku koɓe duwantoɓe kam kono si duwa o jaabima président Barrow heeɓi essence e nder leydi ɓe jahat ha ɓe maya ɓe ketta laamu e nder leydi saabu golle ko gollanmi ko kamɓe tigi ɓe cuusta yaltude e leydi ndi kala saare nde ɓe jeeyi ɓe ndiwete nder nde saare kono noon neɗɗo jaaɗo ha anda ko waɗata ko ɗi haalaji siifa o haalta
kono min ko hunde wotere mbiyam mi Gambia naaɓe hunde wotere kalnami tabital Pulaagu tabital Pulaagu no en nangodir gonen nene goto baba goto si en nangodiri e goni hunde wotere en keɓat doole kala ko jiɗɗen en mbawi ɗum wadde e nder ndi leydi kono si naafigaɓe natti hakkude meɗen enen fof en nimsat ha mayanta eɗen nimsi ɗum noon mi yiɗa ndi leydi nimsa miɗo faala ɗo e mi gaynude président ya mi golla golle ɗe ganduɗa duuɓi temedere hay somi wi Gambia ta ɗum ɗon no haale nder Gambia mi ɗum falani ɗum noon mi yii wondema yimɓe ɓe no nanggani kam min mi ala marchandise ko Gambianaɓe woni marchandise am min mi ala golle ko golle Gambianaɓe gollanmi mi ala haaju o haaju sona Gambianaɓe ko ɗum woni haaju am ɗum noon kala ko kemmi kala ko koccitimi kala ɗo woni kala ko kemmi ko mami adda ɗum nder Gambia ɗo mi wonami woni président folo moɗon ndi président ɓe yawtino ɗo kono ko jiiɗon joni ko ndaw meeɗi ɗum yiide hay o LRR mo gonmi ɗo o laaɓi ɗi gollami LRR ɗo miɗo golla ɗo over 200 kilometers sa ɓeti on 200 kilometers wayne iwgol ɗo yeehi ha koyna ko wona muɗum gollamin e nder LRR ɗo Kiyam West miɗo golloto almost 100 kilometers Kabada miɗo golloto 102 kilometers min nde garannomi Gambia laawol ngol fuɗɗi Banjul ngol haaɗi Basse laawol ngol fuɗɗi Bara ngol haaɗi Lamin Koto laawol ngol timmoyan ɗo Gambia haaɗi ɗo ko min continue ɗum ngol iwi Lamin Koto ngol yehi Passamas ngol iwi Basse ngol yehi Koyna duuɓi capanɗe joyi duuɓi capanɗe joyi ɓe mbawani yettinde laawol ngol ɗo Gambia haaɗi joni mo yettinani laawol ɗo Gambia haaɗi on naatata nder leydi e wonno golla gollaaɓe goɗɗi toon hono golli ɗum on no wawno yaade hakkala o golla laawol hakkala hono on gollita laawol Kiyam West hono o gollita laawol Kabada hono o gollita laabi Saloum hono o gollita laabi Ñaani Dia sa yimi ɗo haala ɗum ɗo fof andi neɗɗo no yaawi yejidde saka jam neɗɗo no wawi ɗum yaawi ɗum yejid ko ɗum waɗi miɗo siwtinira yimɓe ɓe pour yimɓe paama ko woni e leydi ɓayde si on paamani ɗum yimɓe garat ɓe majjina on mi yiyat joni si ɓe kawri e yimɓe ɓe ɓe mbiya an ko a neɗɗo président Barrow an koye parti makko gonɗa an ko hoɗum keɓɗa ko ɗum ɓe landoto yimɓe ɓe e président Barrow okkanima oto e an ko a jaliddo président Barrow o darnani no suudu min on beddani kam carte ko beddani kam carte pour mi gollana Gambia naaɓe mi warana on laaɓi mi warana on ndiyam mi warana on courant mi warana on iskulaji min ko ɗum woni golle am kala noon mo arsike mo woni e juuɗe am an kada heɓa arsike maɗa ɗum noon mi sikku ko ɗum nafi kam min ko ɗum nafi Gambia naaɓe ko ɗum naɓi Gambia yeeso ko
kono joni mi wiya président Sidi Dem bari mbafala président Sidi Dem ko golle mawɗo o fuɗɗi joni de ya do ko bale damtare golle mawɗo o fuɗɗi do ko ba yewle damka joni o ɓayri o wattindiri leƴƴi ɗi fof bay yasiode ka fuɗi ñona joni noon ko mbawa haɓɓa keeci makko ki ha tiira sina ko yete jaya bambande kala leñol gongol no andana jogui kafu yo si be jang ka foba bu mi faala o yiida e ɗin kafuji fof Sidi Dem be lafta yakka yaya yo ka ko be ɗin président ji ɗin kafuji fof jiiɗa e maɓɓe yawo fe ka folle be la président ji battiɗon kalɗon jiiɗon pamodiron ini yay ñonje yakka ta ala ñon faham sa waɗi ɗum ɗon ha paari niyaw ke foy pareta gaddaɓe state house ye be na state house mi yiida e maɓɓe niya ñonje kalɗen haajuji meɗen ñina hajo to jiyen hono ballirten leydi ndi no leydi ndi yarata yeeso yesani ñonna ya kanko be kana ñato on tuman en mbaɗoya meeting goɗɗo o tuman sina mitin doke ta on tuman ɗi kafuji fof goni gotum asatani ni kapol bele da kili on tuman laaren dula goɗɗo gambia kadi mbaɗen on meeting ɗon kadi o tuman si gambela dula do tibe yo mitino ke je ka kadi ɓe mbi bayi ko sa wi duttoɗen ɗo kirnoɗen ɗo hanki ni yaje ko na muru tumu tata daga kumu ko hiro ngo welno ɗon hanki ko ɗo waɗi mbiɗa duttoɗen toon sa yimiɗo haala ɗum hannde ni yaje mo ko kam bi ko hira jara soma ngo ko ngoni weli ko ɗo waɗi mbimi garten gaten ko dara so mala bi mo wala ke to ya tan ko ngam wa men beltima sewota ko mami jara on fo ngal tentu mi jara waɗɓe organise meeting ɗo mbali ni mbara men ya o mitino no organize mi jara gambia naaɓe nga gambe ko ni mbara kala garɗo notade mi jarama momo na tay tan kumbe ni mbara min kollama wondema min beltima mbay tandila Allah sewota min e yimɓe am ɓe tani na morbe ministre ɓe am ɓe na ministre e laamu am ngu ani na masakunda e parti am o ani na parti min jaari on min jaari on min jaari on mbal ni mbara ngal ni mbara min kolla on wondema min beltima ma fulale sewota min beltima ha ɗo min ganda ɗo haaɗi sewota ko manna sewota fulalo siɗi wimi komin wino sidi ko tele ko tay miɗo weltori wona jaaɗo e wuuro mum tawa ñale ɗe jibini ñale ako ya membo ita bela ko yeto ya tari ila ni siyero amuta ay ni siyero komi wiya siidi noon hannde mba fola siye bi mitin makko o weli ha ila mitino diyata ko ko ɗon fulɓe ɓe mbida ko ɗo sukara wawani moni ako ka ko jande sukro ya no jannate ko jande dulaji yimɓe ne jahata ɗen boɗɗi a won wala ta plan be jampari miɗon paala joni min jaafo yimɓe fof hota to muɗum nde de lafta nga yamba mo bela yamuya min on tigi komi kotowo ha banjul nde fambe murulale jam ko banjul kono sa yi ɗum wawi wonde bari ni alla ni kedan ko laaɓi keeɓi nder gambia silole to soda gambia lawol heɓaki gambia na dat silole ma to hay goto naɗanama to wiɗe mbiɗa yaha base an mo te mi na bi ta ko betala hay goto on belti min beltima mandi ko sewo musidɓe am jolfuɓe min beltima mandi suwal sewota min mbi on jarama assalamu aleykum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah golle fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV